Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Winndere-tv min calmini mon kala inde mum e tode muɗum hande noon min gonɗo ko wuuro ene wiye Koylel mum notitade Bajjel Fall Baba Amadou min calminima yo jaam salmini ɓinguelam mi salmitimama kaddi salminago télé men télé Winndere-tv ɗo ko Koylel yima bisimilla onon radio o e télé ɗe foof min ko Aissata ko ñang mbiyetemi jeeyami ko ɗo e Koylel bisimilla mum eyyi Aissata ko ñang ɓe jiiɗi namdade mo hol duuɓi ɗi Koylel dañi e hol sintuɓe Koylel yo haqqe duuɓam e haqqe gandalam kalatmi min miɗe ɓi mawnude seeɗa sabu mi dañi duuɓi 60 e duuɓi jeeɗiɗi hande hankkadi mi fuɗɗima mawnude mi wawa actuellement wiidema Koylel ko ɗiɗo duuɓi dañi kono mbeɗen nden Koylel koye guure asliyankoje ɗeɗo guure diwan amen jeeya gadiɗe darade eyyi e so ɗum ɓenni e hol sintuɓe Koylel eyyi Koylel no wayno sinci ngoɗo wuuro minen ko falɓe ɓe ummi ko Jolof falɓe ɓe tellori ko nokku biyeteɗo Paalen tellori nokku biyeteɗo Koylel Dagana ndewi toon eɓe gara haɓe gari ngoɗo wuuro ngo wuuro innira ko ngoya wuuro wiyetego Koylel Dagana falɓe ɓe noon kañumen cinci wuuro ngo no wayno wonmoɓe tawno ɗo kono ɓe tawno ɗo ɓe wonko pullo wonno ɗo on kam no wayno eggi yeehi acciɓe ɗo kamɓe kam cinci wuuro ngo to banggue subalɓe e gandi kala wuuro to jaaren en waɗi ardinaɓe wonoɓe éliman jama e walla ardinaɓe kañumen gonata joom wuuro ngo Koylel mbadi wuuro ngo ko falɓe tan falɓe ɓe noon no mbaɗi cuuɗi ɗiɗi kono ko falɓe cinci wuuro ngo falɓe laamoto wuuro ngo falɓe kadi goni hay almameɓe wuuro ngo falɓe goni joom tufde en wuuro ngo kamɓe goni joom tufde wuuro ɓe kamɓe kadi gardi wuuro ngo kadi kamɓe gardi wuuro ngo kamɓe goni almameɓe wuuro ngo kamɓe kadi goni joom wuuro en Koylel fayidagal muɗum e daraja muɗum e yontede muɗum e ngaalu muɗum koye awo Koylel ina rema kono noon awo ngo ɓurno wadde fayidagal e nder wuuro Koylel tawno nden on sanga ko subalɓe awoɓe joom gubbi en goni yontaɓe guure holno gurduɗen ɗo e Koylel toon ndungu so ari e ya garta o e kadi e banggue kadi sécurité o yo Koylel on sanga koye jamanuji belɗi e koye jamanuji yaajede koye jamanuji haaranduru koye jamanuji bewre ilam ɗam ilat ha ɗo ɗo dariɗen koye ndiyam wonanno ndungu so ndungu ari ɗo foof ilat so ili waɗi feccotoɓe jaa amin jogui leegal hayre ko ɗoya toon no waɗi heddotoɓe ɗo duuma ɗo ha ndungu kadi gasa taw ko ɗo e wuuro hen goni kono goni tan koye awo liɗɗi tan ne ñaame ne jaare goɗɗum ala on sanga ɗanle ngala ɗo to banggue sécurité o noon eyyi minen on sanga sécurité ala ɗo ko sécurité koye amen tan par ce que minen on sanga subalɓe ko tiɗɓe subalɓe ko haarɓe subalɓe ko suusɓe subalɓe ko renɓe koye men ndenani koye men cuuɗi men kadi ngoɗo wuuro wanno ko mawɓe ɓe ganduɗa hen mawɗo foof mi yiyani maleyka kono hedde toon sifaji mum cifere haqqe timmal mum e haardiru mum e tidde mum ala koɓe kuuli ala kadi ko wawi bonnandeɓe sona kadi koɓe cowi ala cowoɓe kamɓe on sanga eyyi to banggue cellal Koylel ne waɗi hôpital walla dispensaire walla to ganduɗa han kala so neɗɗo so hunde heeɓi ɗum ne wawi safrade beele ko laamu waɗi walla ko ɓiɓɓe wuuro ngo mbaɗi ɗum Koylel e on sanga somi teyini mi wiya mbe sikki ñaw ala on waktu min jogui dispensaire uji ko yaade hayre kono hay ɗum minen forade amen tawno on sanga mbeɗa sikki ko wiyete ko paludisme en walla rafiji garoji joni no kaale ɗi on sanga enen yettaki ɗo sabu wuuro ngo on sanga yimɓeɓe gondi boom ko cellal tan ɓuuri wonde e mumen on waktu
on waktu kam ko non tan nokku o way non tan kon do joni kam on dañi hôpital dañi fof walla eyyi ɗo joni o sa yaaji seeɗa min puɗɗima dañde ko wayno kaasi santé ni ne waɗa poɗɗe en ne waɗa pikkiraji en ne waɗa ko safrata goɗɗum e goɗɗum so ɓurti juuɗe amen ya hôpital wuuro amen nan ɗo hayre ne wayno minen komin fecciɓe amin jogui leegal hayre amin jogui ɗo e koyɗe noon sifa min mbayi to banggue jangde to sukaɓe eɓe jogui toɓe jangui guilay seeyi ha lycée walla on ko manki hen on sanga jangde heewani ɗum sabu minen école ari tan koye duuɓi battidiɗi ɗo ɗi jangde hay ɓurana ari ɗo koye duuɓi battidiɗi ɗi e o saaha noon ko mawɗum wonko daña jangguɓe ɓurana dañama ɗum ha almaɓe ɓe jalti hen jangguɓe école wonko daña ɗum nana continue kadi e jangde nde kadi hande ko mawɗum amin mbaɗi yakare sukaɓeɓe ne mbaɗi développé e jangde wadde ɗo joni kam on dañi fof dañi waɗi lycée ne waɗi collège ne waɗi fof dal ɗo joni ala lycée ala collège kono no waɗi kam tan école aji ɗiɗi lycée amen ko hayre walla collège amen ko hayre walla yani ko wayno boode en ni fof woɗɗani min kono élémentaire guila seeyi ha semdo nan ɗo hen fof nan ɗum ɗum kam nan ɗo alhamdulillahi rabbil alamin Allah nde ɓe jeeyi to fof hankadi ko jontuɗo yaade collège tan walla yaade lycée yahata eyyi kono ɗum fof kam hande nan ɗo ko mawɗum eyyi wadde nde mo uppuma mbaydira e bandiraɓe yeɓoɓe Winndere-tv mbayni ko ngu kadi min mbiyata mon ko Allah jarama on jarama saabu min beltima koyɗe moon ummade Dakaru ha garon ha ɗo e Koylel kadi oɗon filma ko filmeteɗo ko oɗon cettoyo ɗum janggo Dakaru ene yalta e télé yimɓeɓe ne ƴeewa ɗum minen weltare wonani min e ɗum amin ñaago noon ko gonduɗo dow mum ko onon yo wadde woni fe yo ɓeydo ha onon ne keɓon won nokkuji won ha mbawon gollanade koye mon ko jiɗɗon ko ɗum kadi koye juuɗe Allah woni kadi Allah ne wawi ɗum wadde ɗum noon minenne ko ɗo tan Allah jarama kadi on jarama e ɗum eyyi ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo mbi garno haalan ɗon ɗo e Winndere-tv